en puddorima inde geno jurmotodo jurmitodo en juule annabi min teddudo cubaado korsudo korsinaado e berde men mo jamirden yen juule kala saha en duwanima jinnaabe men be sababu men goni ena wodede o duniya weltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukkaabe afrique dendangal bibbe fulbe do goni kala jambal don rendoji men so fadiri feri boudal yurmende fera feña fenjay batake bindado nyande jaslari chapantati yarkoma hitande ujinajde sapo jenayi batake ngurndam hakunde debbo e gorko ngurndam hakunde gorko e debbo hakkunde debbo e gorko nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala tagi en dewel e gorel jaggi gilli tagi gilli kami tuyo e yurmende weddi hakkunde men lowani en hakkunde men besnguji mbele layen Alhamdulillah jettode godini Allah tagdo en wadi en worbe wadi be rewbe mawnini en ha dewle parla e do men wala ha sunnina e do men ndesundiren njibinen do gonda biddo gorko wala biddo debbo toko somo wawana hore mum Haydara jomirado mawninma lowayma hakille lowa e ma sembe ha jonta resde e resede alhamdulillah to wonen nanja cuddido yettu Allah alhamdulillah to wonen nanja jom galle yettu Allah alhamdulillah to wonen neddo goddo yalti e ma ha wuri ha wayno ma yettu Allah tawno webani dum non kala neddo danjo gal do teddungal yottino nanga hena tiida teddungal da setake rondete en jetti Allah subhanahu wa ta'ala tawno gilli ko Allah wadata ene wona hakkunde gorko e gorko ene wona hakkunde debbo e debbo ene wona hakkunde debbo e gorko gilli ko Allah jeyi amo wada do wela eden jetta non musidde men biiteda Amadou So jeyado to tesker tawetede hande to dar kame jinnaabe mum kala tumane dañi bobo biddo gorko e ngurnda mum no waywelde ni innirde ba mum nandon innirde kaw mum nandon innirde neddo mum mo batti mo jibidina mo andi nandon rutto itta innirma wala kayitaji juddu nelduma hanjiya musibe teddube ko teddungal dum non onon hettiyankobe ayaw haylirde weltare bibbe fulbe buudal yurmende kabruji men jewte men kala odo henna biddo jibinaado ko biddo men enen kala innira dum non en bi yo Allah worno barkina bi jahi annabi sallallahu alaihi wasallam ko jiden reftinde hen gile heccenke hande en ji yogay jaindeli hay reseaux sociaux en hala no feewi dewgal babamal yide andinden non yimɓeɓe yoɓe jaaru hen seesa no feewi oɗo babamal biyaɗo ko babamal policier tokara babamal taw wona babamal mo men naalanke jimo mo ganduɗen oɗo henna ko babamal hoɗi ko jejuwaayi jinnaɗo mum yetti Allah tumide Allah wurni ɗum haaruki ɗum ɓiɗɗo ha tawtora dewgal ɓiyum kam tigui haali no yaari musibe teddi ɗum noon ko oɗon babamal policier waɗi dewgal muɗum ɗum waɗi hewɓe cikkanno
mara ko baba mal jimawo kono ala ko baba mal police ko inde de potiti yalla waden barke fewna modjina bi jahine bi sallallahu alaihi wasallam musibe tetube eden kala dewgal e dow tobbe didi sen jidi andule dewgal ngal dat mum gasi dewgal ngal dat mum gasi ngal hap mum gasi holno siforte se tawi holare eggi kala de confiance gasi e neddo mo desda walla mo desdoma hakkunde debbo e gorko holare ustima hakkunde mon dewgal mon dat mum woni koy gast de tawno holare so ustima hakkunde debbo e gorko e hakkunde gorko e debbo gede kewde gustoto yidde ustoto neddaago hakkunde mabbe ustoto softende ustoto lelnde ustoto moso ustoto jewte ngustoto communication burdo wadde important ustoto hay larki ki ustoto memondiral ngal ustoto ndeke non ngal dewgal happuma galon kay gaz cierté woto perdre temps cierté on bawa artirde den holare ciagal berde de ñawi tawno bernde debbo so ñawé jom galle mum ko blessure ko gañande ne ganduda safrudu dum ha sel rebaani soit o modo ngam besngungu wala ngam ngowkaka wala ngam ganumo wala ngam miccade holto paami kono wonirani do ngam gillidi ngam weltinde ngam memondirede ngam waade no waano happu magal gasi gorko ne sa natti holade jom suudu maada yidde de tayet ustot holare iwi larki ki iwi memondiral ngal ustima kaldiyal ngal ustima do hala kala ufnoda do nyanti kala ufnoda woppumo yaha hay so ala do fay accho yaha yama allah rokkama goddo holare woni annani yama allah rokkama goddo holare woni ndimagu fawi ko yide mondesda walla mondesindirda won ko usti ganda dum so yari ni hena totar ko juuti kon serobe sermu gilay law cierton ngondigu mojju ene dagi cierigu mojju ene dagi no dewgal dagorini kono ciergal daguri buri bonde adun tan ko cierigu bongu ngun mojjali cierugu mojju e beldal e kaldigal ni mojji nedda remane soda sodi gayni nabi welaka ko sodi ko arti odon ngurta ciegungu woto ngurta e metere belandire bele nyande wonde kay so sokli wara o soda e yo dum firti non ko alaysa go tafen gilli e der berde men tafen kadi cierigu mojju e der berde men bele mbawen yarude yeso musibe tedube Allah subhanahu wa ta'ala wallen tobere wonne ne jidden natande nananti ene bonna e fawaden odo hen debbo jaado ha nin se jolandum hucce jomirado tuubi kono omo jogi teddendi mawndi mawndi e bernde makko wawde huccide odo hen debbo mo bonnani dewgal mudum widrim ya fami yerlami ngam teddendi aduna kono alhamdulillah tumi de wulliti en en dañi be badduden mo mbay rukude mo en haqillaaji enen di en ngala alhamdulillah on debbo waawi ya faade mo holliti wo hoyti ay neddo mo wofata Allah ala neddo mo wujjata fenata cinata watta ko boni on ala Allah tagani neddo mo bakko jinta parfait ni le parfait hay goto fewani e waduna de tawno neddo ko neddo tan jigi ko haqille e bernde neddo kala nyingowo neddo wala kala pelowo neddo o timmani neddo felerake neddo wajete neddo wajete an pelowo ada jogi kele feleema an nyingowo en jogi kele nyingeema ndeke wajomo kal ko gonta e suuduma wala mobilel ma de nyinga kaari tawdo nyinga taamo do ada nyinga horema an horema pascal tamko ene maada firti ndeke neddo pop mo nyingda anyingi horema ay neddo fo mo malluda amalli hore maada neddo fof
mo kalda ko boni haali hore ma de tawno neddo timmani Allah haali gayni khuligal insani min ajal neddo timmata ha aduna firto neddo surete neddo wajete neddo timminte hono no Allah subhanahu wa ta'ala timminir neddaku min teddinen honnina kuni jere wala o holliti wadi saha goto petawe rewbe dido ngarimo weto ko miten betawe ko rewbe dido hono mako en taw ko gidi gen sey la mako ngarimo wedde abe njodi abe njewta abe chuba mar abe chuba hako abe kala rewbe wonbe e der wuro mabbe go lelani suka debbo goto wirtima don be ndewni dum gite ha woddoy abe kala me in ko gandumi ko de hande o hay su jum galle mako ala do o mo dare leydi o mo nyanto o mo wisolat o mo dare leydi na feewi goddo wiimo yimbe ratinaani kewi ko wi ko teni ko kewi o wi masangebe jolfube arbe galle kaari en be de hen goto ko kanyum yahata e mako kam rokata mo khalis ko nyantoro ko saw min ji nyan len wo defi o totti cugulel nawani odon masang musibe teddube kan hala urbe wuro nate wuro yehi ha yettima galle mabbe ha yetti esiko en ha yetti ekiko en ha yetti fasirabe mako kono non hay goto e mabbe waawe yide yi biyo wi ala e mabbe gorko nani dum to woni to kanyum ne mata wankadi ni berde mum natti deje sa kala noddamu ana deje waktu fofati noddem hay pecce jamma ha ganduda ni watti noddirde mo ni hay appel video to bangi WhatsApp sa amon e lesu mako mo leli sa amon e hakkunde galle sa mo galle yumo ko en hala kan la kanko debbo ha yettimo de tawno neddo kala ka wadani ada holi en hore maada e siko non halen dum gorko wi an jom suuduma hankadi ni inde mum bone wure natti wonde debbo pewdo en yaltida e masungebe jolfube wombe do wure he musibe teddube gorko noddimo wimo hocci bagage maada faatu galle modon haane ngarmi kala o fayi galle mabbe hunde beydima wonde gonga wana hunde beydima ulbitade wiyede aha gorko nangima hankadi seri mo fayito en to galle mabbe tone musibe teddube Allah walli de jolfo nani dum kanko masongo waari hawo yetti galle mabbe to o namdibe hala kano yari ben kali o wi kanko jolfo haali o wi o yehi jere duggoyde ko be defi do soda lingudo o fotti do ne suga debbo be podondiri lingu non kanko jolfo wi ah min dal debbo mi fodondirta e mum so mi rokkani dum waccidi debbo lingu o yi banam debbo minen ko min tatu min ngala yaajende wawde defde ado wawi defande min nyande kala se lewru maayi min jomma o yima ala mi wawa kono kala nde yontandam ari so mi defi ngam sabu Allah mami ittan on hen mi wada cuplel mi totta cuplel neldo on jelfo yi ko do min kaddi hay ko neldata min ko min meeda artirde ko cuplel nelete arana kadi adda hay mbudu meeda rewde hakkunda men ha do woni do musibite ni tan foti ni tan foti debbo serama to henna hala mawni wure he taw ganduda o do debbo gantudo henna bataake o nyene o joodi abe cuba ha ko e maro ko kanko fepindingol kongol ala fodanen dum kanko fepindidum o mondom hedi bayde o tuubi hen enen kadi en kali hen hawo yafnima o yenanama ko di ko mojjani dum non enen en kersara halde no yari sabu kanwuji di ay bayno leydi o yi cugalel ni nawa be gandi iwi ko do fay ko to julfubi rew o natire kadon halak on fannu musibe teddube ngam yidde yanyude deba en jogi yimbe wabe non
ngam yidde yañude deba ni woni o ñaagi yaafuya faade joomi ko mbadduden mo non e podden waddude mo be o rewi haa o ñaagi yaafuya debbo alhamdulillah o de sa debbo arte jom galle mum jom gallo kadi andi debbo mum ko takkaado kanko jolfo o wonti sayli gallo ha ganduda odo nyalawma hande kubere mahanonde don de fewanonde kanko fewniti dum kankon ha kanko gorko be jokkondir gorko ne hedi kalami ko musibi tedduk debbo ne hedi gorko ne hedi kanko bondudo gal dewgal mo hedi musibi teddube dewgal ko dewal Allah kala kada halen halen ko moji ngoppen naade dewle jenani ngoppen na figinaade dewle jenani holko wondi en e halla jenani mbete so la yen jodiima en baawa halde ciadele men rewbe so jodiima timnade so jodiima kaale ciadele mon goto mon kala nan rimdi ciadele ha wayno leyti won hen wor men memata dum en won hen wor men kaldraay mum en won hen esu men kaldraay mum en won hen ko bonbe defata won hen so defi mojjinta won hen ko mojjube wadde faayida waawbe rokkede yeru exemple sen bayini en pewat ndeweben ñambondire hakkuni modon mbaason wadde pelle son jodiima odon ñinga odon kala wonbe e der wuro ngo taw ko bonande inde jani don ya anda fo do fayitan biyamu koyngal de wona koyngal jam walla jiya sal abdullahi sami dare sar hotel ene fadi taxi walla ni fadi rendez-vous walla ni ko do rokka rendez-vous dare sar hotel do modon yara miaran ma do mi nawma gallam lelani tan neddo goddo gandudo mi debbo wirto don tan min charmundire min daro tan ndewa don tan be ijam min de mi yikare kare ni dari do en mi yikare kare ndardi sar hotel do ko to min jalti ko be wona be ko boni tan jayina dum yaha ha yettoyo do fori bonnude kawa fewnitinde musido teddudo Allah tagi en rokki en haqille haqillaji ko ha mbawen aynirde haqillaji min di ngurdam men ha mbawen aynirde haqillaji min di koy men tinnoden musibe teddube kala gede kene bonna ngurdam neddo soit ko desado soit wore saka soit ko desto wore sa tinnode cialden bonnude ngurdam neddo kala mo bonduda ngurdam ma Allah bonnu ngurdam ma ndare tan yimbe surtanobe yimbe be kambe fo Allah surtibe kala neddo ciurtowo yimbe Allah surtan dum kala neddo bonnude dewgal ma are aduna he hay ko nyaami won dañata sabu Allah bonnan mo ay de tawno won ko Allah wade neddo ko Allah wade neddo ko non dum koko yoftoto koko yoftoto sabu Allah yu ko yon kormondir yon ciurundir yon jidindir an doftaaki ngal kulal ko woné neddo ko ko ciomtuda e makko ma Allah somtudume ma anene poton dum non tinnoden musibe teddube ndento den nan nantine bonna nana hunde nde a nantinaaki hala wela kala mbiyami nani buri bondel fo ko mi nani kala kaldo on yemami nani ko penno so tawi ne dare ma wima mi nani kari serama wima ko penno wor halnam ka hala an ka penno wi kari wi walla an non ngararan mbiyami non mi nani jom galle kari de won ko jamde hi mine kay mi ngandono gilo wati ilariji di nyantu ngaj hol biido ma non ko obbe pelbondire galleji di hala ya ha yeto jom suudu jomum ande ndeke jom galle ma won koy jamti min de mitinani ngaddon lawru e galle jenana ngaddon herjo herjo e galle jenana ngaddon bone e galle jenana kebon da dum puttini gite kon nafi geji abena mbayno leydi mbiyebe ko be nafi geji piyebe kele koy mabbe kele koyde de cheke chonchi mabbe nduppedi jaltinebe galle jidi ko be nafi geji wallahi son jaltinani bo ngurta mojjam sabu goto men kala Allah ni rokki dum yo wuur ngurdam mojjam neddo fo fo wuurdi ngurdam mojjam buri bodan fof ko nafige wonay wuro wonay galle tewdo laara odo gandi ko nafige nyallal ko tafde kongudi fenade ene felbondire yimbe ene bonna dewle ene bonna hakkunde yida kaldigal yida beldal yida nandirale galleje beedo hen woto moftebe on mofti jahannam on mofti bone e der galleje on dewata Allah ha sewa on defata ha sewa on mojjinta ha sewa bayda be no der galleje odon gandibe dum non yo yimbe dento be ko be rentrebe abe bayino leydi abe patta baydi an debbo an gondo dono ka koyel anani dum rento
rento woto seeda bonande ma ko heewi won garawo e ma en wiima mi nani dum wallahi so tawi a jabi nande ko haali go doone wonde balde seeda berma ne Musa taw kanko jom galema wala jom suma o tinan dum ni o mo nyaama o mo yara o mo jalaw tinani am berna mande ne suma en huba ada metti ada ron kada na tarla fi bale ada ajo gada fayaga taw kanko o tinani kaba e ma tina kaba mo tinani mani hol chufra wana an chalde soufru de dewle mon chalden soufru de dewle men gorko holo jom suduma annene jom sudu holo jom gallema goto men do woni kala kala kanandirani jom gallema fidum hello kala kanandirani jom gallema fidum hello chagal ha yettoma so yettimama hankari nana yesoma nyawndana horema taw wana da musse bernde wana bernde ma ne teddane haba dum ko hakkunde ma e jom gallema hanti ko an nyawndanta horema taw wana neddo godon arane nata hen gorko ne ko hono non yo Allah fayene pewal musibe teddume artay mon joni so geno hoddiri musibe teddube hetti yankobe bodal yurmende ko jidden wiide ko tan ha joni koy ndedo tobbere nan nanti keddorden eden kewi halde kongol gotel mbiden dewgal hakkunde debbo e gorko meeda bonde hakkunde mabbe kambe dido tan so wana yimbe nati don nan nanti bondi nata don e teskade mi non en rendo men rendo fulbe mi halango en burani yide ben yidondirbe en burani yide ben waawondirbe faamondirbe senji debbo e gorko ne baawondiri ne paamondiri tan biiren ko dabare mbere ngondinani yidde ngondinden tan ko yidde chay sa yagal ko nde ngondinden mbodo yinma gillam ne mawni ma hanti ankari na darayam yi kangude ko jerri bale gor kangude ko jiddo do gor kono so wonti dewgal tan en desundiri hakkunde galle sen jodi eden ngadjundir pedeli juude eden mos eden tapundir kelle so mi arti ada buucho kam bodo buucho ma ada jabbo kam bodo jabbo ma mboda demma kade mbodo yima ko defda ko weli joni joni yimbe ngadda ubbito ubbe e galleji mbiya ka ubbaade do an gorko mbere ngondinani yit musimi ha musimi tan no mbaaden wawde rewde Allah ni non mbaaden wawde gonginde Allah no mbaaden wawde rewde Allah ni neddo ne rewa hunde neddo ne rewa neddo ne jogo hunde ne jagga hunde taw gonginani rewde e gonginde ne serti enen ken wawnaade forso ke forso taw an wa karahano ken wawnaabe yen dew Allah e nder berde men kono en jabaani Allah e berde men eden jabi non rewti kono en jabaani ko deweten ko sabu so tawi en jabi ko deweten ko en jabat mojjinde ngurdam men dam woto kulen haali dum en jabat mojjinde ngurdam dam ngiwene aadaaji chobdi di aadaaji chobdi bonnoji di il faut ngiwene din neddo tanya jawti wiye ko dabare o wadi o kay ko lotido ko kari lotimo mbere en gongdinen Allah ne fewna Allah ne wada yidde ha bura sukara en jumri welde kono gongdinen ko dabare mbada don won bonnudo won tewdo don mbiye ko gorko debbo kay habbu muran o kay den gandi so gorko habbanum tawno nawliri on way yontedi ni mahi galle mum dañi otoji mum so wanaano gorko debbo habbi mu tawno nawliri mbera gognani yit betaden de berne mako mu jogi projet nawlirde walla ala fo hakillaaji men didi njaaja pengto den do pengiden do jaben gondinde Allah subhanahu wa ta'ala ko dokkowo
ko Allah jogi ko ne yaaji Allah jogi ko maaji gilli gilli no an so berde ma ala hatton wawde yidde o ne wawi yidde woppin mo yidde makko so berne ma de wa lumbaade godo ma yo gilli o do ne lumbodo jom surmum woto bonnu acci be lumbo be noddani may ngurnda mabbe tinno warnaati ngurnda mabbe war salti din ngurnda mabbe tinno accu be ngura ngurnda mojjam ndento den nannude demde men do feewi ndento den gal hasidagal mojjani neddo kala ko Allah rokki dum jaben jabanen mo dum balliten mo dum so tawi yare mayo a tawi jeyngene huba woru yade nyifa an kay so tawi a wuttani walla yifani woru yade nyifa a wawa ko ni henna hen sahaji ngurnda men dam way en bawa wallude yidundirbe en bawa sembolinde yidundirbe kuma yimbe kabaran de ngaren taw ko eden gutti haare de wadi urben e kaari kay wi mo ni kaari kay wi mo ka enani kaari wi mo ko habi ulbondire habi kaba ngaren doge on kon bandiraabe tan cierte ndira kon ko koyon heddede nyingabe kadi taw ko eden kubbi jeyngi nge kubba jeyngi hakkunde debbo e gorko ngara kada de nyifa ko dum no wiyete o holno wiyete so don jogi o der galleji mon jaltinemo walla nge gonda ciomo don nge genje he hay so ko tufeje bakere piye nge accemo don ko neddo bondo o mo wona gorko wona debbo be don jomum mojjata mojjinta ngurnda mum ko bondam bonna ngurndam yimbe kala tinno de mi haalo hunde wote no wote imrul qaswi tamattat min dunyakum fa innakum fani ndamir de adu mon kon gasobe ngurndam dam Allah rokki endam ko ha ndax misden hen ngolloden sen garti galle nyamen so deedi men kewi battuden suddi men jewtiten mabbe so boyi payne sehila men sen giwi ton garten sar jinna men sen giwi don payne dewal Allah sen giwi don payne dow lecce suddi men ndokkende fodde ko ngurndam dam do ngurndam sa dawi dam hore ma ha mayi alandi ko tawoyta aljanna urul aynin urul ayn alandi ko fawayi dow mabbe go ko fawaay do mabbe ko fawaaka fawaaka dum be gaade gaate ngene weebi saawi ujuna tar heba debbo saawi ujuna sappa heba debbo so ari galle ma fittan ma defan ma nyammin ma yarnu ma jibinan ma fof koy deeno puroda puftoda ay to en non ko fawaaga kon teddi ko fawaay men pour keben urul ayni ko ne teddi dum non ganden dum koy wiide en dum ne do fawdon hore mum yalla beedenen jam beedenen suduro eden gudira batake odo henna debbo ko jolf Allah walnon ko jolfo ciddo lenyol men fulbe no feewi o resindiri e musidde men goto pullo dewgal ngal ne weli non sanne sabu kala garro e galle he wo jabboto dum wo buucoto dum o jojjina dum kono kadi hay goto meeda nande o wi jom galle mako kaari non ko seri bebe e susu ge kongudi bari non o wi non wonko jaaki mo jom galle mako be mbaddi hande duubi sappo e tati be jeggi sukaade kono gila tan be desundiri haado o mo teski so wi gorko bebe tan taw yimbe ne jodi wonan koy mo baade ne mos jabota ko muni so yidum susu on jabota ko muni so yidum seri jabota ko ni mo yidum kaari on yamu nam algay jeno musibe taw mo namdi en gorko mo wondi dido hen duubi ko gacce walla ko woowani nande walla ko holdum hen do hen woni e kongol men mbaynigo iwde odo hen debbo eden gandi mo no feewi kadi ko baddo fayide no feewi dum nan musibe teddi dum do hen wonno yewtere men hande buudal yirmende musidde mon gide mon seyl mon sar abdullahi sar ketki malaiki jam yo jamal la nyalla nena